Assalamu alaikum yebiyankoɓe Windare TV onon kala on calminama e mbadi koktidindi caggal calminal non e jetti Allah tigui dokkuɗen kattande e bawal ha gattuɗen e émission meɗen fodde men fodde non waɗanto ɗum ko musiba debbo mo hoore fonde cilbo me jaaɓe hande émission meɗen fodde gattatan koye nder rendo men gattatan koye nder galleji meɗen so tawi en bi gattatan koye nder galleji meɗen gattatan koye rendo ngo hande non jofroɗen ko rewɓe ɓe ganduɗa kamɓe tigui jooɗi e nder galleji mumen kamɓe kadi ɗaɓɓata liggotoɓe e nder galleji mumen hande ko ɓen jiɗɗen haaldude won hen machallah ene jogui yurmede won hen ene gandi hakke debbo won hen ene pawa debbo place muɗum surtout debbo liggotoɗo noon e nder galle kono won hen noon ko Allah andi ko tan yoni saabu saaha a arat kalda e jomum nanodiron hen taw ko kalduɗon ko ille ko mbaɗa ɗum respecté so yi ha ɓooyi hankanti naati woni yontere jonte ɗiɗi gadda hen goɗɗum ko alano hen holko saabi cikkata an mo liggintawo hankanti ko babba ma cikkata mo liggintawo hankanti ala ɓernde walla cikkata mo liggintawo kañumne donc ala to ummi bandiraɓe kala mo nodduɗa e galle ma yo walla e ko golle ɗe waɗata e nder galle ɗe aɗa wawi wadde ɗum respecté no feewi sabu an e hoorema so tawi a ƴetti sakkos ma a liggoyima bureau bawɗo wonde foof so tawi ko bureau gonɗa so tawi ko école gonɗa so tawi ko hôpital gonɗa so tawi ko entreprise gonɗa kala to mbawɗa wonde annene toon to liggotoɗa ɗo ka ligguinteɗo ɗon ane e oɗo kon gotum saabu oɗo kañumni ko liggey galle tan liggoto wadde so tawi jomum ari e galle ma ene liggo bandiraɓe dognen yurmede seeɗa a yiyat saaha jomum ƴetta comci itta wiide tan almoire muɗum ha laaɓa ha wiya cer jomum ñalla wuppude guila subaka ha kikiɗe gummoɗa ɗon mbiya yo fittu yo lawƴu yo ƴook an ko a tubab galle tan sa arti hankkadi hay so tawi ko ɓiye wonnode hay so tawi ko ɓiye wonno mbiyata ko yo ya heɓoyaɗa par ce que ko liggotoɗo ko an yoɓata ɗum ko gonga liggotoɗo ko an yoɓata ɗum kono kadi a fotani fawde ɗum fitina a fofani fawde ɗum ko gandanɗa hoorema sinno ko an wonno a jaɓata ɗum ƴetta mbiya aɗa fawa ɗum kadi ganden kamɓe wontoɓe gummi de wontoɓe gummi ɓe gummi koye galleji soɓe gummima e galleji ɓe natata koye nder galle ɗum noon so tawi ɓe gaari eɓe jiiɗi gollude eɓe jiiɗi ko gandanɗa hoorema ko ɗum woni koɓe mbaɗata suturo ko ɗum woni koɓe mballata ɓesguji mabɓe ko ɗum woni koɓe dañata ɓe nawta e galleji mabɓe ngalla nanguiranɓe koye meɗen mbasen tampindeɓe kono ko ɓuuri hen hewde so tawi a addi tan liggotoɗo e nder galle no mbimi ni a tampinan ɗum kadi yeehi ni ha konngol tan wirede oɗo ko liggotoɗo konngol ngol tan ille koko harmi e meɗen hay so tawi ko jomum wayi no foti wade ni tan mbita ko beeta wona ko liggotoɗo tan hay so tawi gorko ma resi ɗum walla ɓi miñum gorko ma resi ɗum so konngol ngol ari tan mbita ko beeta wona ko kaari beeta wona ko bindan tan beeta wona ko liggotoɗo tan pourtant liggotoɗo ko neɗɗo hono ma o wujjani o fenani o jinani jaafoɗon o wuuri koye doole makko on ko ene jogui fulla mum ene jogui fayida muɗum bandiraɓe gattanen hakkillaji meɗen ɗi no fewi ala noon ko warata ɗum so wona enen rewɓeɓe ko enen tan pawata koye meɗen fitina eɗen pawata kadi hono meɗen en fitina jomum ara e galle ille ka so tawi bottari deftama onon foof jordoɗon ñamon kono ko ɓuuri hen hewde ɓe ponmi wiide ɓe dokkanto ɗumen ko banggue mbiya ñamdata e mumen min mi yi mo ganduɗa kañum liggoto koye nder galle so tawi ene wamba ɓiyum ƴettata ko morso danejo tal fawe e keeci muɗum wiya hade nguru ngu memde ɓiyum bandiraɓe mbiyata an a yejjiti ka tagaɗo no makko ni walla ni hay so tawi to lelotoɗo mbiya an e hoorema ɓiye so ari oto lelo ɗon te pourtant de konko defantuma so tawi a hawlaki jomum so tawi aɗa jogui doute e muɗum mbasa ƴettude liggotoɗo kono a yiyat jomum liggonoma ha para won hen mbasa yobdema ene doga jamma e ñalawma sobiga kiidi pour ya totta ɗumen kalis mumen calo ha wona tottatama kalis ma wonta hen ala rewa hen ha tampa min won mo jimmo ganduɗa ligganima jomum lebbi jeenayyi ene wiyano moftano jomum kalis muɗum taw harmiji jeeɗiɗi ñamti kalis muɗum ha laaɓa ha wi ceer ara yaade e bandu men haydara woni ko tottani ɗum
bandiraɓe eɗen gandi ɗum ko hakke te hakke ne famɗi hakke ne sewi te ɗum ɗon ene wawi rewde ma bonnan ma kadi ko heewi ko heewi ko heewi kala ka yiɗa wadde hoore ma oto waɗ ɗum janono gattiren hakkillaji meɗen no fewi ganden kamɓene koye men ɓe jeeya ganden kamɓene ɓe ngari ko ƴewde koɓe dañi en ɓurani ɓe haydara ɓe ngari ko liggade ɓe ngari ko dañde koɓe mbaɗe koye mabɓe koɓe nawtani ɓesgu mabɓe mbasen tampinde ɓe mbasen torkinde ɓe mbasen fawde mabɓe bonande woni hen ni so tawi ligginima ha donki dañde ko jomma mbiyanma ka gujjo pawma bonande mbima a wujji seynuji mumen walla mbima a wujji kalis mumen walla mbima a wujji bagasuji mumen tan ko ɓuri hen hewde kon ɗum ɓe pawanma te ala hay nokku to mbawɗa wullitade bandiraɓe ɗum ɗon kala no mbaɗɗa ɗum neɗɗo andi trop tard ɓoy judde foof koko artete e ma gattiren hakkillaji meɗen ɗi no fewi ganden debbo kañumne ko debbo tan debbo so ummima ene liggoyo nanguir ɗum hoorema annene miijoɗa janggo e jaam so tawi a waɗama noon ene wawi musdema walla janggo e jaam ɓiye kadi aussi ene wawi yaade liggoyo so tawi waɗama noon welata ɗum gartiren hakkillaji men ganden garɗo ene liggonoma yiiɗi ko suttoro hoore muɗum wujjani fenani waɗani ko boni mbaɗen ɓe respecté pawen ɓe place mabɓe kadi soɓe ligginima en ganden hakke mabɓe joɓen ɓe ɓuuri ligganade jomum tan taw a yeɓata ɗum ala dogno ɗum jamma e ñalawma suuɓi koye kikide ɗum kadi ko probléme bandiraɓe musidɓe tedduɓe hande ko ɗum min goni komin gaddanno on min dokkon rendez-vous inchallahu rabbi e yewtere wonde so allahu lamɗo jaaɓi Allah jarama on jarama